Hey, an yow yow Fat. Damal ma ɗon ndewnu kono tawanima ɗo. samay problème man su ma génnee yow daal Amadou yow daal mënu ma am jàmm ci yow. yow kër ga mënu ma faa am jàmm su ma génnee yaa ngi topp ci samay tànk. Fat Cheikh min damal wattaɗo ɗon ndewnu wiyanima déggal li ma la wax déggal li ma la wax. gis nga bu fekkee ne jàmm nga yow boo ñëwee ci man di ko fekk mais bu fekkee ne ay yow maa la gën doon bëyu maa la gën a doon ban. dama bëgg nag nga nekk nit nekkal nit. arga min haɓaka de min addani kulo no addani ke nani kon lu xew mbimi ya wat Cheikh enen ɗiɗo jooɗi en ɗon ndennani exercice ɗi ƴeew arga tiɗo jooɗe maɗa sibal yow sibal ata jooɗe maɗa ma jooɗ Cheikh gacca accu andaki ayi tout caggal bone kay ko jam te min ma joni en ndennani oversti o en ndennani ɗum bo an objection ma ko darade galle janane haɗa reena yimɓe mumen a ɗarata ko jamma ɗanta ko ñalawma min waɗi dépasse ɗo nani ngay wax dara laa ci dégg eyyi mbimi affaire gardiennage min saye mo pi laissé joni kay mi waɗi développé trop exécutif am komi diwɗo kay mi yeehi France da ngay dem France yo noon ɗum woni hannde objectif am ɗum woni calcul am min yow de boo duggee France waa France am nga ah yow moom laay wax ma ne bis boo duggee France waa France am nga wallahi joni noon alhamdulillahi rabbil alamin baal ko ak baalal ko ak baal naa la nani baal naa la ak kala ko mbaɗanno mami ko boni baal ko ak baal naa la yo man baal ko ak baal naa la bu man baal ko ak tami baal naa la yarlima mi yaafima yarlam yaafon a soodi ata joni kay nden ata e ma o tan mbaɗen gooto min mi sooda an sooda ko bonnere nani an kam joni an kam saye a tiri ɗiɗi kam wonta ɗo seeɗa nani joni kay so soodi gasi somi soodi gasi point nani Ablaye kay e woto chef noon Ablaye sa waay daa neex de wallahi bal ko ak noon duuf baal naa la ak bu baax yeyi waaw inchallah yeyi fala sall waaw léegi nañ dem kër ga ñu naan ataaya ñu naan ataaya kër joni problème saye problème ndeysaan duuf gona jeex na mi tan ɗinnomo noon Ablaye waaw xam naa inchallah waaw xam naa ñu ngi egg kër ga naa di ataaya inchallah su ma amee xale bu mu yónni sax naa la jox naa ko yónnee kaas kii moom xaju participation ba non kii moom sama waay la wallahi no mbar ko jam kay ko woni an yero holno mbattuɗa yaltude gallaji subaka tawa waynaki min aɗan dawa mais ɗum ɗon ne jari aɗa noddi kam daro comme cohluɗoma ko urgent cikkatnomi ko goddum a tardini kam darimi ɗo henna mbaɗmi mi yimi Ousmane yo wat recule o ara ha ɗo hen aɗa wiya kam waynade an somo waynakema aɗa andi ɗum kay ko haqqille jiibi tan an holde haqqille ma meeɗa jiiɓade an holde meeɗa dawrude ɗiɗo comci yaro saga noon ƴettude sac ma mbaɗa hen blouse ngaji ma baldude e bagage uji ma e kortoji ma foof dawda hen Ousmane yowude ɗon ko mbiɗa jippina sac o yo jippo hol sac mo jolluɗa o sac o to fayi dawol holko nawi sac
Yasin aɗa andi ko kalantumami joni mi wawa haala mi yiɗa haala ala wa haala kay wawa ɗum mi yiɗa haala mi wawa haala somiɗo jetta sac somiɗo waɗa hen bagasuji am haaju ma ala hen ala haaja men hen diɗo beelo no welirami foof noon dawratni oɗo wutte ou bien aɗa borno o wutte ou bien oyo wutte haaju ma ala hen ko dokkumami ko noon nani ɓurti ko dokkumami ko nana ɓurta noon ɗum tan kalantumami est ce que nanni no mbirumami ni a faami no mbirumami holde meeɗa dawre ɗiɗo comci an haalan taw haajuma e hoore woni ka haalan taw e holɗum holko jiɗɗa haala mbimi an holne meeɗa yaltude galle o mbimami aɗa dawa tawa wiyani mi kaala way merdi way Yasin aɗa tardinami aɗa wiyami holno min tawi joni holko jiɗɗa ɗum jinmi andude jippina sago mbeɗa hol sac sac comci ɗi lowɗa ɗo awe an woni bamam an woni babam an woni nenam ko cohluɗa ko ɗum mbaɗanmi jinmi andindema an resanimi min resma a resanimi de ɗum jinmi gandina ɗum hoorema ete yo hande mboɗo yalta mboɗo dawa ara noddami téléphone pour yomi daro mi darima ara haalnami haala bolle puyɗo yo hande a aɗa no mbirumami ni aɗa wiyami sac tu te prends pour qui hein an cukita ko an de kam min jeyma là tu te trompes an min jeyma là tu te trompes ete yo hande a nani no mbirumami ni perdi wawi subaka law ara addande yimɓe ɓe haala jehen sac Ousmane Ibrahima wakkile en ɓe ceerno yo fuɗɗo ɗum ɓe jeeyi kam fof ɓe jeeyi wonko jinmami ɗo yewtirte aɗa hikka noon an jinmi nawa équipe national o haɓa jette foot ayi combatim ayi mayo ayi Sadio Mané ayi Sadio Mané Ibrahima min kalta ko min mi haalani ɗum noon de woni min ko kalta ko min mi haalani ɗum noon Ibrahima hanki fof mi ɗanaki mbalmi ko miijee Ibrahima fittanam ngu yeedani te min fittanam ngu ñande waɗi ni fof ko jogori arde moƴƴani aren ko jinmi photo ji ponnoɗaɗe e jeynam photo heeb ittu fof wat supprimé fof e téléphone ma ko tahi mbaɗa wima noon mi yiiɗa ɓoccitoma te so ɓoccitimama naate internet a waɗi bone a bonni aduna makko te Dieynaba waɗani men ko poɗɗen ɗum wadde internet kalden gonga kam jiɗɗo noon photo je mbaɗa ɗum suppir haade ɓoccitaɗen ɗum tan jinmi ndax ɗo yimoɓe hewɓe adunaji mabɓe koko boni te ko ɗum sababude photo tan neɗɗo ƴettat photo nanna internet bonna aduna yimɓe te ɗum ala ɗum ko toñangue te Allah yiiɗa toñangue koye min a gayni ni ceerno min ñalani tan parnomi mi neddima photo ji mbiɗa hoɗuma an ka nden ceerno wona an wino yen mbaɗ men enen ɗiɗo kalno en wi so ñalande nde yonti yomi nelduma photo ji joni noon min yewtima hewti ñalande hewti wona e beejo wayi ana joyi Ibrahima ana joyi an haadima noddude photo ji Dieynaba watta kam déclaration min o fota kam wadde déclaration han keɗoɗa version yam min mate e version yam fota namnede gandumi ko yonti tan nulda ɗum photo ji neldima kay Ibrahima ay ko won ganduɗa haadema wadda ɗum namnotomi nanggu photo ji haadema nuldude gaɗa mbiya kam ceerno mbaɗa nulda photo ji an ceerno holko namdotoma joni gasi joni momi noddu Yasin momi noddu Dieynaba mi wiyamo ko an nali ko gasi ala gila nodduɗamo gila nulduɗamo photo je ko wima wona ko wiyama guilnade mo hanke ha joni mo nodda kam téléphone mbirama holɗum ko mbiyanmomi min so totani kam so addani ka min nanna photo ji internet wa en a nanni hen ceerno tinani bo
ceerno tina ayi kanko noddata kam ayi o seeɗa noton allo Dieynaba bone fof mi wuuri ala ko mbimano ko wayi hono o bone meeɗa wadde hono o bone ko meeɗa wadde Ibrahima kam min kam Ibrahima ceerno Mody kam yo Allah Mody gurdam ma de ko hedde gurdam ma ko kaso Ibrahima debbo ni feeram gandu Ibrahima tooñi kam wallahi Ibrahima tooñi kam way ñande cokami am yo laaɓi ka coketeɗo Ibrahima ñande cokami ka coketeɗo Oui. Bonjour. Salaamaaleykum. Aleykum salaam. Jam na liggéey. Ça va. Ça va bien. Ça va. Tampere? Mawɗum. A woni ɗo. A weltaaki? Si mbeɗo weltike. Ça va. Mi yewnima. A woni ɗo. En chair et en os. Ça va. Cool, madame. Ƴeftam. Aɗa selli? Dematama ndiyam jara. Non, alaa caɗeele. Aputa. Heppaani? Ça va aɗa selli. Mawɗum yettere Allah. A woni ɗo. Mbaɗa tikkanaani ma? Tikki seeɗa tan. Mais bon, parce que bon, mi nati quoi parce que mbaɗa miijotno est ce que ma arsa. Est ce que je sais pas parce que est ce qu'on va décourager pour le mariage. Bon, j'ai posé beaucoup de questions. Mais que j'agouma à Aran, mi fadima, mi définima hirande, mi yanima, mi vedi préparer fof, mi yanima. On jamma ke jamma hanki o. Mi jittama jamais de la vie. Baade mi lelima sax mi waɗani démaquillé haydara wonan lelori. E bojjam. Bojji? Jusqu'à maintenant, il y a une grande énergie. Ah ouais, je vois. Mais quand même, que bojji mbelema. Mais je vois que bojji mbelema. Que bojji mbelema. En fait, alani tan ko caɗele bonna seeɗa. Te woni ko réglement galle to. Raison pour laquelle mi heɓani arde hay téléphone am kadi mi jogano ko ɗum ɗum noon ko autre chose ɗum haaltake aɗa andi ko kalantumami est ce que hôtel woɗɗima ɗo henna hôtel eyi pour chauffeur mawɗo wawa waloyde to par ce que mi yiiɗa woppude mawɗo to galle ɓay koɓe mbata anani haalam ka ou bien anani haalam ka mi nani haala ma hôtel so tawno woɗɗi ɗo henna pour chauffeur mo wawa waloyde to hôtel kenan ɗo woɗɗani ɗo gase liggitanam ɗum mi liggitanma ɗum joni joni kam aɗa wawi hokkude ɗum ndiyam d' accord machallah ni mbaɗɗa ay nimban weltima kay téléphone ma kay a ƴettata gila mi anda holi on heure ha oɗo heure ha presque jamma gasi mi ronki hebdemo kono wallahi ma tawtamo salla jaɓi alo nde komo mbadda aɗa selli day tampere ha guertoɗe joggi ha ɗo kaldaten ɗo bane gorko artani taw mi duka nde gonmi koye haalandema tan seedantagal aduna gila mi haalandema kadi jedda kono eyi moƴƴi ay wallahi yero ko waɗi ko waɗani ɗum hay goto ko min waɗi ɗum mamin jomdir ɗum ha timma salla jaaɓi mbiɗa endinta hen haala ni
Thank you.